سورة التتبول ها دفتر القرآن كنغول ويتينون كنغول من دو مدنية انان دي القرآن دو سنده قدوم فيري وي مكي قدوم فيري بو وي مدني حسب دي دي فد ديهم بتفسيرو ايان دو بجيبا قو آيا جي دي دي نو بچندري دوم دو ماري لوري دو دي ها كوا داتا سورة والوي مكي انكي وال اكوا داتا نغول وي مدني انكي وال amma ko buri lollugo yake annabi jodon no ha makka sura wol gol jippi fu ko wonay makka gol jippi gol wi'e makki eto ha madina yake o hoti madina bo to sura wol jippi ko don do jahangal gol wi'e madani do on ko buri lollugo suraji makkinkeji di do kolla mu'jiza al-Qur'an atawa suraji mardi aje dammude masalan ha der maji atawa suraji mardi aje dammude chadde den hande wolwa hala tauhid hala rububinka ko Allah hala Allah on tagi taklede kanko nyamnata de kanko yedinta de kanko mainata de irin man burna suraji makka bolwata kolla himbe hujjaji on gi ay kazana on bayi wat gononna irim banni alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja irim banni afala yanzuruna ila al ibli kayfa khuliqat wa ila as samaa'i kayfa rufi'at ila banni wa hakadha banni suraji makka burna atawa ajid dammude dammude suraji madaninkeji bo atawa kanji burna tashri' sharia ndani nangardam ni giwam ni julde sumaye hijju irim ko nandi banni to kadi sura wol ngollo ha dede fodde no en biido ngol madaninke won kangol ha madina on gol jippi ngollo ngal tatabol bo ha suraji alquran to jippa go suraji man tokkindira kazawol baawo kazawol lo dum tawgi finkeju annabi jon do yecca sahabo en ndani goddo fotay hosa dede kanyum andal mum o wi'a wadan tartib suraji man banni on di gardi e wodbe fere don ha der himbe selbe o jangan alquran man amma be tartib mako o fuddira sura wal kaza baawo man o tokko kazawol baawo man kazawol to kadi dum wonay do lawol sunna annabi jo sallallahu alayhi wa sallam sunna annabi jo kam banno en tawi deftere man do de fuddiri fatihatul kitab de timmiri minal jinnati wan nas to en bi ngol lumari aje miata aya aya je temedde didi wa salat aje kam miata aya aya je temedde didi fodde ko mufassiru men wi den wa salatu alaf wa 480 kalima sura ul mando mari kalimaji bo ujine tati e temedde nay e chapande jetati wa 14 alfan to karfeje on ado lima bo gollo mari karfeje ujine sappo e nay e temedde joyi e karfeje no gas wa 520 harfan do on ko mufassiru men wi gol mari to bismillahir rahmanir rahim en puddiri inde allah huba hinnaejo hero hinnaejo suraji alquran man di fuudi do puddira be bismillahir rahmanir rahim se suratut tauba se kangolon fuddirai be bismillahir rahmanir rahim enandi rahman be rahim allah rahmanu rahim dum inde jawmirawo to kadi suraji man pat fuddiri be man e ko di sura ko wadi suratut tauba ka fuddirai be bismawol en bolwino dum ton chiftori modi be odo fere mbi kangol bismawol suratut tauba woni ha suratun namli do dum kongol modi be fere mbi kai suratul anfali be suratut tauba dum surawol gotol e kanji on wadi bismawol wala ha fuddode suratut tauba don man boto alari gisaji man atawan do nandi isaji ko wolwa ha suratul anfal be ko wolwa suratul tauba atawan do nandi wodo fere bo mbi kai surawol kam fuddira be bismawol lo na hinnaye on suratul tauba bo na hinnaye kangol waddi hala habre on hala konuji to nde dum hala konuji ngol wolwani kam
do hala yanga dawon walano bismawol wato hinna e wonira to do bo dum kongol bismillahir rahmanir rahim en puddiri inde allah huba hinnaejo hero hinnaejo qawluhu azza wa jal wato ko woni huba hinnaejo ka ha duniya do ko dume fu heban hinnae allah ha duniya kam kanjo wi'ata wa rahmati wasi'at kulla shay hinna ya mobi kala hunde fu amma hal akhira allah cendoi wa kana bil mu'minina rahima wato dum mu'mini en tan o hinnoto haton to gauluhu azza wa jal mufassiru men wi kongol allah teddudo mawdo o wi alif lam mim karfe jede do allahu a'lamu bi muradihi bidhalik do on woni kongol kisgol allah on andi mana karfe jeman amma to bi adama wi tefan mana jiman o wolwan hado deftere allah be ko walana andal o sela wi go hande karfe jeman to a hosi de a hauti a tawan karfe je de tobbay dani ande tobude boni to a hauti lisafi man a wurtina na heftande dargal wadata wallu am dargal ga heftata ko na jangiri hisabu fu a heftata de dargal wadata ma bo wi a hande do man do nda kazani mani manamu kazani boni manamu do pat dum kongo di lati di shelli kongol kisgol manni bana no jawmu jalalaini windata do mo mari deftere jalalaini ko mufassirta jalalaini fo andi to waddi dum ni o ya allah a'lamu bi muradihi bi allah won andi ko nufori be man wobe fere bo bi dum sirri hakkunde allah be nelado allah allah won wodi ko woldata be annabijo allah andi dum annabijo bo andi dum amma ene ka en keftata wala kongol ni gol a wi'ata a hisa bana wi go allah tan andi mana maju dum don der mutashabihu alquran na dum lural ha modibe to allah alif lam mim amma karfeje man to a jangi de a heban barjari har fere pat be barjari sappo to a wi alif do ado mari barjari mum lam non non mim non non to ado janga alquran to nayi ko do man na do wodi nafu ha windugo de kadi de de dokkete barjari allah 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 do wala tokora inde allah do kayre kande allah man non non de wala ha bollebo be biata dede andube hala manaji kuje de bi allahu do wala manasam se allahu man tan nonnon kala wolde fubo atawanto bone billi goddo waddan inde allah do be wolde mako ko moyo to bone billi moni to pullo do to wodi ayi to wodi bone umati wayo allah kanyono artirta to hausajo wallo wayo allah na vitamini nonnon kam wayo allah na to nam to olata ke hande e o wolo français ko français yo o mon dieu to olata ke anglophone yo ko ande o angleterre yo oh my god to to olata ke galwa kere lesde hen funange men do on woni o japatibi to irin ko nandi banni kala wolde pat dede yake to bone billi goddo o heftan inde allah ka wolwan ha holla en asebi adama ka fidramu tagdindi allah tagi modo ndi kisdindi do andi allah ka don allah goto kanko rewete amma bi adama saloto andalna ko kwatu bone billi mo hefta tagi alhamu daga na indira goddo godde fere to a itti alhamu amma be alka wadata yonda bana rahmanu do ko a itti alfu kayre ka indirtaande bi adama nono rahimu do ko a itti al a indirtaande bi adama amma bana aziz to a itti al a wi'an goddo aziz a wi'an goddo karim en andi be don jur amen do be wi'ata karimu karimu don amma al karimu kam dagata amma karimu non a wi'an bi adama non to amma allah hunde ka kayre ka de wala to kora kayre ka kayre man tan allah allah la ilaha illa gonga se kanko do woni tawhid fat nafiyun wa isbat ariwa alora tabitina ariwa dewal ha kala hunde parre watake alora tabitina nangal allah allah tan woni rewetedo
wato la ilaha illa hu Allah ce la ilaha illa anta la ilaha illa ana la ilaha illa Allah dum pat mana majum wala rewete do be gonga se Allah ariwa dede ko lebanai zati Allah pat allora atabitina namo illa huwa se kanko al hayyu Allah o geto al gayyumu darori do bo be zati mako o geto o mayata o wala fuddam o wala ragare non o darori do be zati bo wala kanko seto o kanyu o gayyum qala al mufassirun fasirobe al qur'an bi modi be don kambe bo Allah ceni do tagibe wadi be be jaggantobe deftere mako de wodbe fere jaggana jangu go hefta baleri mare be tajwid janga dursa kala ko awi ha al qur'an pat o hefta o wagi nana himbe nana no dum ha lesde yasi jonta dum wari ha men do fu ha men do fu don goddo don ha der wuro men wuro ngawndere do mi ewni mo yeyi ha sare am mi jarribi mo amma ita deftere al qur'an dum bingel men ha do amma ita deftere al qur'an awi amo ha page ni on mi mabiti deftere al qur'an do dum aya ka e ha woni hed jungo nyamo do o wi'a dum aya kaza awi amo hed jungo nano do bo aya ka e ha won timmitiniri o wi'a dum aya kaza a jama mo awi amo dum der sura wol ngole o yecce dum juz utoy o yecce hasumu nure ndere o yecce bingel men anga on dere do to type do man do himbe Allah elti be on gam be jogo deftere mako do Allah cindo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizu min jippini deftere alquran uredo min dena ndebo nde sanjatake atawa bingel dubi sappo drusi alquran ha lesde godde fere wadai dubi sappo o drusi to goddo wonni alquran man do no famdi parto heftan kanji wadi nde sanjatake modi be islam ado pat mo annani modi bo fo durusi alquran yo yo durusi o dubi jeedidi o dubi jeenay o sappo e didi sappo e joyi pat wala mo durusi quran ba o dubi nogas de pat gabla ha goddo chika dubi nogas o durusi alquran to be durusi go alquran don goddo hebrata andal nden wodbe fere bo kambe bo Allah elti be ha andugo manaji alquran man kambe on woni mufassirundo wato bana suddi en ko nandi be mabbe bana mujahiden bana hande zajjaje en bana gatada en kambe bo be andi dede tafsiru alquran man do kalima fu be andi ndani manamu ni ko nufa be man en andi hala alquran en bolno en bi tafsiru mum do mari gibe nay tafsirul quran bil quran wa tafsirul quran bis sunnah وتفسير القرآن بأقوال الصحابة وتفسير القرآن بأقوال التابعين باو من كم كلوتي دو پت بيرايون تفسير من القرآن فسطر القرآن الغارية ما الغارية وما أدراك ما الغارية يوم يكون الناس كالفراش المفسوس كان يوني معنى الغارية إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر دوني ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر دوني ليلة القدر وما أدراك وين وأما من خفت موازينه فأمه هاوية دوني هاوية وما أدراك ما هي نار حامية كنجوني هاوية to irin banni do alquran fasitira alquran ya ke fere bo alquran man hadise on fasitirta dum ya ke fere bo kongudi sahabo en ya ke fere bo kongudi tabi'in gam dum fukarabe sahabo en nani ha annabijo to ben man goni mufassirun be andi hunde fu nazalat fasirobe man be bi aya ka ka jippi allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum do nazalat hadhihi al aya aya ka do ka jippi fi wafdi najrana ha jama'are nasara en najrana najrana dum inde nokkure be ngari no ha annabijo ha madina wa kanu be lati 60 rakiban himbe wa'i be chapande jeego gadi mu be ngari ala rasulillahi hane lado alla sallallahu alayhi wa sallam hamdo wadi gadi mu ala rasulillahi wa fihim sallallahu alayhi wa sallam
تو قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم نغاري هاني لادو الله معلّا ودي صلاة ويجام دومو دن وفيهم دندر مابي 14 رجلا وربي سبو انيو من أشرافهم إبو تدو مابي هاندر چپان دي جيغو دو وربي دون سبو انيو كم بيكا مويفو بي درجمو بي جراتمو بي آردوغالمو تو مويفات بيكو سوغلانتا من أشرافهم إبو تدو مابي منهم دندر مابي ثلاثة نفر واتو همبي تاتو كامبيكا إليهم يأولو أمرهم ها مابي اون في مابي پاسو إتيتو سيكو بمبي هواتا بين من تاتو مندو وهم كامبيغوني ودي بيتيدو العاقب العاقب دو لموجو ويواسمو إندماكو عبد المسيح ني إندماكو يناندي عبد المسيح دو بوها إسلاما كدغتا ولاكو دغتا عويا قدو عبد ويني سي عبد الله ايوا نعم ها اسلام من فو بدون بي عبد الرسول ها لسد غد فيره اما دغتا كو لينچتو غو باني سي عبد الله سي هاند ها اند الله تو اون مان دو اند ماكو عبد المسيح وهو كانكو ني امير القوم كانكو لا ميدو هيمبه كانكو اون ارديدو ماببه كانكو ويته عاقبدو وصاحب مشورتهم كانكو ني جومو شاوراجي ماببه فاتها ماكو لورتوتو الذي لا يصدرون الا عن رايه موبي بوتاي بي مبادا هوندي بات سينا بي دبار ماكو ولا كو بي بوتي بي غورتينا ها ماببه اومو ها ماببه هو سينا بي دبار ماكو وسيد ويتيدو سيد وبو كانكو واسمو اند ماكو الايهم ني اند ماكو وهو كانكو بو سمالهم كانكو وني جونيور دي ماببه hama ko be patbe lortoto be jonyo algaimu darorido bi malihim be hande kanko jogi jawle mabbe wasahibu rahlihim kanko woni wato jawmu jahangal mabbe man sam gafila mabbe jawmu jahangal man kanko jawmu kanko woni jawmu jahangal man sam alladhi on yaqumu bi amri ta'amihim kanko on daranto fi nyamdu mabbe pata jungo mabbe ha yungo mako wa sharabihim ben jaram mabbe to wa abu haritha goddo bodon abu haritha ibnu algama wa huwa kanko bo usqufuhum kanko woni evek mabbe wa habruhum be modi bojo mabbe kanko bo mawdo dina mabbe kadi wa kana mulukur rum lambe rum latake en andi boy malese don no mawde didi be bi an no farisa be rum farisa be rum to le rum mando kambe mando lam lambe mabbe latake yukrimuna hu be do teddinamo kanko oskof yo evecto be do teddinamo yukrimuna hu be do teddinamo lima balagahum gam ko hewti be an ilmihi ha andal mako o jangudo andudo andal dina nasara wajtihadihi be tidal mako fi dinihi ha dina mako gad fa dakhalu be nasti masjid rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam بنستي جولورد نلادو الله حين يصلي العصر وقت النبي جودو جولا اسرا به صحابه المم ياكي جولغو وادي بنغاري وعليهم ثياب الحبرات حبرات بدون بورني لمسه بودد جوبابون توغوجي وارديتون به غاناجي بدو بورني واتو وودبه ماسين صحابه ان هامبي ميدا ييغو هيمبه واتو وودا كولتال ان به بانتوغو لارا بنامابي hako warata ha nabi yofu yaqulu marahum wayibe fu do wiya min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ha der sahabo en nelado allamu allah wali salatu e jamdum be bi mara aina wafdan mislahum min gi a jamaare wari ha nabi jodo wodi bana bedo wagad hanat salatuhum kambe bo yake mando julde mabbe yoni wato badake de wadi yake dedende be julata yake asirado yake manon be julata to be tito to be jula be tito anange fudirta be jula faga muse be ummani lis salati julde go fi masjid rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ha der julurde ne lado allah on be ummi ha be jula julde mabbe فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
نلادو الله مو الله ودي صلاتو اي جام دو موم وي وي بنا صحابو انجيدي هاد غوبي سي وي دعوهم اتشيبي فوجي غو دفيري دون دليل مصلحاكو واتو اتشان هنده من دي ودا اما تو نانغا مصلحاكو دي دونغتاكي دي ودي enandi goddo sofi no haji ulurde annabiyyo sallallahu alayhi wa sallam sahabo en gari handa samo ngurtina annabiyyo wi accemo do li maslahatin ma wodi maslaha ku don annabiyyo yi sahabo en keftai to be ndasi no modo modo wurto chofe goddo wiccha jihaji pat to be ngurtini mo be anda julurde ka hettoy sobi hettoy do seni be andata to nden bo wanyande to do annabiyo wi accemo de be accimo do o sofi ha babal gotal ha julurde go be andi da do ni on chobe woni de o sofi o timmini annabiyo wi atasabo en gadde ndiyam dufe ha babal man be gaddi ndiyam be dufi do der wodu bo gikuje al annabiyo andugo mako no eltirta himbe no wondirta e be mabbe wala kunta fazzan qalizal qalbi lan fabbu min hawli allah wi moto alati no anyado masinda himbe chankiti to acce aseto a ardani himbe kam se a hoina gikuji ma sinano na wondata be mabbe bibbe adama en don nana himbe biya yo to na ikako noy dabaji do goddo goto durana ma bibbe adama ko goto duratako to hauti be dudbe kam andu kadi awot kugal kanji wadi ardido ka pat kala ardido bibbe adama on o ardani pat se o ardina munyal katawo waja'alnahum ma'imata yahduna bi amrina lamma sabaru se to goddo mari munyal on ardanta himbe to ayi goddo ardani himbe dum do yahani ando muido tan wala ko adabiti tawala ko ajamata o muido o mardo munyal to goddo munyai o ardanta himbe ngam himbe ko moy be hakkilumu no Allah tagiri be worko be biata al furugul fardiya bi adama pat be dede hakkilumu no woni yadata be oya to kanjum mando moy fu wanginan dum hato on kauti to kanjum seto amari munyal amari nyenyal den ardano bi be adama ko hadume ha julurde to aliman masalan mi do wada na on misal petel manon na wuro sama ardani julurde tan tayre julurde do kayre tan be dokki ma liman na ardido to awaran a jula de dey wakati be biya wayne ka renata himbe sam o renata himbe ko minti o jabinta kadi noy on min panni min kawta de lerje wakati o julata do na wadata to sabbiti nan be mbi ayya be don dara montreji mabbe ni goddo wada ni lara jippina ayya fuddi fongina go wada ni lara jippina wakati wadi o do jori sungullaji am do wagi o warata o jula do boto a sakitis noy to a jami be mbi yaaki jamu go wada a jami goddo fere ka seeka himbe ba mbi a julurde man par kanko tan modibbo o seeka himbe be nyaadal o dofla himbe o wurto wato o tuumi limando do jama yaake na yaaki jamu o buri dum andal o jangay bode o jangay liman ga modi bojon be chuftata be bada liman amma o wi liman do heftai to modi be bodon der julurde man don jaaki liman man be jama kanko o jangay o anda ko dum o seka imbe wurto dilla to noy to liman jamaay bo be bi a pewol gol ni yiende deni na dare narge won gol den hande o jamata metata wargo jula julurde mako man ma on tawan goddo wara salo julurde o wi ande jamaata o dilla ha gadare o yaw jula ton ngam be jama na ton to noy to lata ke liman jami yende to bay o wi ato to ka se wartira julde man o wi be pat mi na mi bina on gi mi kam mi wurti mi julaina se on gartira julde mon na yende to bay modi be boko be jangi ha defte kam narge wol to wadi nargewol man do gol tammana gol tobu gol tammana gol tobu go iyende himbe ndari ha ko be mbowi kam nargewol gol iyende toban to be jam iyende man to bay be ngartirta do won ko modi be ka andi ha defte amma kanko o jangay o wi'a bo fitan dina o wi'a se himbe ngartira to non to a jangan suraji a juttina
bana no annabijo jangi no no annabi na wodi suraji don ha wakati fu annabijo jangi suraji kazaji ha zura kazaji ha asira kazaji ha mangariba kazaji ha yeshai kazaji ha suba no ito awi a modi bo a andi di non no man a jangirta be bi'a do juttina masin be bi'a do juttina be erna ne sam no ito a jangan suraji dammudi be bi'a tokai sunna do kan liman on mi do yeccaw liman on bannido julurde tan on o ardani amma no wadi pad o hebata jam de kala no wadi fu wodai to noyto a ardani fatude noyto a ardani wuro noyto a ardani jiha noyto a ardani lesdi se amara munyal to nanon wadata tan gawlan wahidan se amara munyal to ayi goddo ardi dum do yahani ando muido tan wala ko atefata to kanjum wadi munyallo se wona kala ha dume fuma dina islam fuma en bino dum munyal sakko aywana dina islam en bino kapan maka ka munyal to se munyallo lato dum gikwol bi adama annabi yo munyi wi sahabo en accebe be njula mission mabbe hander julurde am annabi yo accibe banni limaslahatin ma to wacci be banigo wi da'uhum fasallu be juliri ilal mashriqi wa kirfunange be titi funange be juli falamma faragu de be timmini julgo mabbe go kallama sayyidu wal aqibu bieteno do sayyidu go kanko woni ayham kanko woni jonyorde mabbe wal aqibu be mo inde mo abdul masih go kanko wonno ardido mabbe ben man do be bolwani rasulullah ne lado allah sallallahu alayhi wa sallam dan nabi jo juli timmini kambe bo be juli be timmini be do dido ngari kadi ha yeso annabi jo be biata annabi jo yo faka be biata annabi jo sallallahu alayhi wa ngari bolwani annabi jo hala ko waddi be den fagala lahumu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne lado allah wi'ata be yo aslima chilme naste dina islama nde o wiibe non gala be bi gada aslamna gabla min arti ma silmugo be bi mo banni to do funa en gise muido annabi yoto muyayno gam be bi be arti mo silmugo kana on andi o berna nan be na o sahabo en mako bodon na o wi'an be hunde wonde fere amma o do muyini e chilme be bi min arti ma silmugo gala annabi yoyi kadabtuma do ka on pewa on arta yam silmugo o wi be banni yam o wi atabe kadabtuma yamna'ukuma min alislam da'wakuma lillahi waladan aju go mon alla do mari biddo do kanju on hollata on jogai islama jogi do islama kam lencitita bingel ha alla to on wadi annabi joyi be on pewan o wi wa ibadatukuma saliba be wadugo mon gafangal on don dewa gafangal ko en biata kurwa to oyi do man bo dum do holla on gonay on muslimun on gonay on julbe wa aklukum al khinzira be nyamu gomon gaduru do fu do holla na on julbe jullo nyamata gaduru wa to kuje tati annabi yo hokki be hujja on bi isa bi allah on don ndewa gafangal e bo on do nyama gaduru to dum do tati do holli kadi islama ka on gontirai be mu qala sai annabi wi ata illam yakun isa waladallahi faman illam yakun isa waladallahi faman abuhu non sige non qala illam yakun isa waladallahi faman abuhu non wa khasamuhu jami'an fi Isa to wi atayo to di annabi Isa la tay mi ka dum ya hanayam na mi famay gala onna ndika non gala o do ka famake gala be mbi kambe be yago aqibu be moyno be sayyidu be bi illam yakun isa waladallahi
toni isa lataki bi Allah kam faman abuhu den kamon baba mako be mbi annabi yo banni wa khasamuhu be jokkiri be mako jami'an be fu don mo mari bindir gol hokkamile ay wana na o kairo kapana kireon gina to illam yakun isa waladallahi faman abuhu gato gala be mbi toni isa lataki hande dum biddo alla den kam o sab den kam moy woni baba mako wa khasamu be jokkiri be annabi jo jami'an be fufi isa ha hala shani isa do be jokkiri be mako fagala annabi sallallahu alayhi wa sallam se annabi jo wi alastum ta'lamuna annahu la yakunu waladun illa wa huwa yushbihu abahu onon ka onanda wala biddo ni ko ina onandan be baba mako na annabi yo jami be banni galu be bi bala non banawi kala se annabi yo wi alastum ta'lamuna on lataki on do andi anna rabbana noni jawmirawo men hayyun o geto kanko kala ya mutu o mayata wa anna isa noni isa bo yati alaihi almautu maide waranan mona galu be bi bala non kala se o wiata alastum ta'lamuna walla taaki on do andi anna rabbana noni jawmirawo min ka gayyimun o darori do be zaati mako na wala ko buka ha goddo fere ala kulli shay'in wato ha do kala hunde fu yahfazuhu o do rena de wayarzuguhu o do riskande kanko on woni qayyimu ha do kala takle do pat kanko riskata de rena tade galube mbi bala wato balado ko wadi en biata ido tawi bala yi den mafuman wartan aksu wato wayne kam danejo na tawi e wato latay o danejo alhalbo danejo kanju se arta wi yi den atabitina to o wi atayo ande jawmirawo men kam kanko do kanko renata takle par riskade galu be mbi bala yi non tamuna wallataki on do andi anna allah la yakhfa alayhi shay'un allaka wala kusuda urtomo ko dumena fil ardi halisti wala fis samai wala ha asamafu galu be mbi bala yi non gala wi fa hal ya'lamu isa annabi jawiyata be annabi isa andi min zalika habul wadum do na kuje pat annabi isa andina wala ko sudorto mona annabi yo wi be banni illa ma ulli ma sinako anda sinako wa andina galu be billa wal annabi isa andata hunde seto andina ma gala se annabi yo wi alastum ta'lamuna on lataki on do andi anna rabbana noni jawmirawo min sawwara isa وسردن عيسى في الرحم هارنگا دادنا كيف شاء ان اموي وربنا جاومراو من بو لا ياكل ونيامتا ولا يشرب ويرتا قالوا بمبي بلا نون الله سردن موهارنگا يبو كانكو كونيامن ويران تو قال النبي جوي الستم تعلمون ان عيسى حملت امه كما تحمل المراه ثم وضعته kama tada almar'atu waladaha on anda annabi isa kam dada ma ko redi mo banno debbo redirta nana be hande wadugo redu non do wadugo redu banano en andi debbo redirta thumma wada'athu hoti o danyimo kama tada almar'atu banno debbo danyirta o dairimo no debbo danyirta waladaha no dairta bingel mu thumma ghudhiya hoti o nyamnama kama yughadha sabiyu banno bingel nyamnirte ha mauni thumma kana hoti olati yad'amu odo nyama wa yashrabu odo yara wa yuhdithu odo wada haje na banni annabi isa woni na galu be mbi bala non gala se annabi yoyi fa kaifa yakunu ilahan no olatorto oreweteedo kama za'amtum banno on ajido fasakatu se be jeedi kadi be mbolwai de ben jeedi fa en do jangado sababu nuzul surawol ali imrana aran mumdo
aranum do ko won sawuji pago fasaka tu se benjedi fa anzala allah se alla jippini kadi sadra surati ali imran aran sura wal ali imran do ila bid'in wa 80 aya hayoti aji chapai jetati e gelle minha hander ayaji sura wal man zada ba'duhum yogama e besdi fagalu be bi ya muhammad ha fahin wi atayo tazumu ado aja anna isa kalimatullah annabi isa dum kalima allah wa ruhum minhu dum yonki bo iuki daga to allah galube bi bala nonnon gala balade annabi jowi e nonnon galu se be bi hasbuna min ka hey min dota min ka hujja min dota de ado sedi doni min ka hey min fuma ba hoti be chali kadi la juhudan ko ina yankirki be chali tokago annabi jo fa anzalallahu na la jippini raddan alaihim do lornu ngam lornu go do mabbe raddu manon wari alif lam mim allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum do wato allah kandanu wai annabi isa bo nanon o holli kadi bana o jabi be on wato alif lam mim allah wanandi ko nufori be karfeje de allahu allaka la ilaha illa hu wala rewetedo be gonga se kanko yani ko mu yata in kanat munaza'atukum toni hande jokkirki mondo latake ya ma'sharan nasara ya wonon jama'are nasara fodo tirki mon be annabi jodo toni lati fi ma'rifati ha andugo al ilahi rewetedo kam fa huwa allah kanko woni allah allah woni rewetedo alladhi la ilaha illa hu wala rewetedo be gonga se kanyo فَكَيْفَ تُثْبِتُونَ لَهُ نُون تَبِتِّنِ رَنْتَ أَلَّا وَلَدًا بِدُّهُ فَبَيَّنَ تَعَالَى سَيَ بَنْجِدُ وَنْجِنِي أَنَّ أَحَدًا نُونِ غُوتُ فُهَانْدِرْ تَكْلِدُ لَا يَسْتَحِقُّ الْعِبَادَةَ هِنَانْتَاكُ دَوَلْ سِوَاهُ كُلُوتِ جَوْمِرَاوُ كَنْكُتَنْ وَنِي دَوَتَيْدُ كَنْجُوَنِي مَعْنَى لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لِأَنَّهُ الْوَاحِدُ نْغَمْ كَنْكُ وَنِي غُوتُ الأحد بجو ليس معه إله ولا رويتيدو هاورتيدو بماكو ولا له ولد ولا بيدو ثم أتبع ذلك هوتي وتوكيني بولوادم دو بما يجري بيكو دوغير تمجر الضلالة واتو دوغير ديد حجة عليه ها دودون من كما فقال تعالى الله بانجيدو وي الحي القيوم كدي الله كم كانكو وني جيتو kanko woni darorido be zati ko rewete tanama ko do latata ko getum maran ragare mu eno nobo dum darorta ko be zati majum wadha dum bukete ha allah amma al hayyudo ko wiete non fi sifati llahi ha sifa allah ta'ala bangido mana man fa huwa daimul baqi kanko woni dumido korido hatum reata الذي لا يصح عليه الموت ممايد ساهنتا دم ومايتا كانكو ويته حيو واما القيوم واما كو ويته قيوم فهو القائم بذاته كانكو وني ضروري دو بذاتي موم دن والقائم ضروري دو بو بتدبير الخلق بفرلتو غو تاكلي دي دورنا دي كو يهانتا دي ها كو دمفو ومصالحهم بمصلحة كوجي تاكلي من فيما يحتاجون إليه هاكو بمبكتلهم فيما عاشهم هنغور مبه ومعادهم إوارتر دي مبه كانكو وني ديوتل عليك الكتابة وجيبي جيبي ني دفتر ها دوما فكرابي أندي وزن فعلا دو نزل دو واتو ودا لورا وديتا تكرار نفوتو تو هنده وردي دو وزن من دو واتو ندي ودا ندي لورا ندي ودا deftere linjila be deftere alquran be hala science o wari o hosi de didi fu o bari ndiride ha etid mako ha o lara ndere on wolwi hala science o tawi alquran wolwi hala science science ji ko alquran wolwi do zamanu alquran man jipodo wala goddo ha do duya do yotti heftugo dum ko de wolwi man do mi yecca on seeda man deftere alquran wiyo to goddo kefero do bernde mako do sukki bi amo dillata heddo banni ha suratul anam na sura ultoy
wato bernde mako do sukki bana mo wa'iti taheddo yake man do wala goddo ha duya do pad andi to a dilli dodo dede kilometa ni atawan oxygen wala bernde ma sukkoto seto a hosi oxygen man a yaadi yake man wala mo yotti dum yeftugo annabijo yecci himbe be deftere alquran do wecci himbe nda kazani to non hala hande bingel no jodor to harenga ayaje jurngari ngecci Allah cendo tagi on o surdi ni on o wardi o wadi on nutfa summa mubgha alaga hayoti ha o wifa kasawna alizama lahma to dum do wala mo yotti no heftugo dum ha docteur en medecin en biyaro pa wala mo yotti heftugo nda bingel no jodor to haredu dada to ngel wadi asaweje ni ngel wonata to ngel wadi ni hayotta yake ni yonki wadete dodo wala mo yotti heftugo yake man to on alquran do wari yecci en to irim kuje banni bana hande nandi ayaje wolwata hala ndiyam maje jillindirta wa ja'ala bainal bahrain hajiza ndiyam mayo to ili nasti tekudo jillindirta be ndiyam tekuman do bari goddo do yiya ha dilla ko ha fotoji be kollata do ado yiya to dodo wala mo yotti no heftugo dum irim kuje banni butumere duudi masin to nde o wari o etidi dum ni o wikay deftere nde na dum bi adama wadi nde ngam yake muhammed waddi alquran do wala goddo yotti heftugo banni to mi yejitay kanko on etidi bandu fir'auna fu to mi yejitay ay wanam ko noy ha eh wato o yahi ha misra o hosi bandu fir'auna be dungayere ardibe lesdi man o yari dum ha france wayi o etidi o wi bi adama jodo ndiyam on barimo kanko ka do yi'a découvert wato hunde nde bi adama meday andugo on o hefti be bi mo kay to kana alquran wolwi dum na alquran wolwi dum ay he bal yawma nunajika bi badanika litakuna aya nay banni wato kuje duudi masin ha alquran do kuje ko science moderne wari hefti tawi bannonde woluido non den do reconnaissi bo muhammed yottaino dum heftugo do won hollata en alquran ka daga to Allah won wari to alquran do to de do jange goddo wati cassette bingel ha der redu dada don nana jangirde man do seori be man do hediti do sei dede to jangirde man taado ni se tawattur nastangel se bernde magel metta wa alquran do mi jangi balle don dum burata balle tati goddo masihinke jon o yahi ha o soda kasedji gimi ha discotheque o wari o tawi goddo man o wi fonda namo gimi man ha o soda fonda do o wi'a ittu wadu do bo ha fonda ni mo jangirde jango fere ha der jango be alquran do o wi min ka music do on miidi o wi min ka do on miidi o on man accani mo o sodi o dilliti o yahi kanko o do holla dum debbo o do holla chappa en mako wato won music wangi kesum music man do weli masin o wadana be banni ha be o wadani goddo mere nani wi mo do kana dum qur'ana do ka dum qur'an on to kadi irim banni do derdirabe deftere alquran do de mu'jiza masin de mu'jiza kuje ko nde wolwi do duudi e ndarule Allah cendo isa nurihim ayatina fil afagi wa fi anfusihim aya ka do to ni bi adamajo o jangudo kuje duya do nden o wari o tawi aya man e fakad o andi jawmira wolwi hunde nde gonga Allah wi min kollan be mu'jiza amin wato timmugo bawde amin wa o fuddiri wakere dow ha wakere bombongeji asamado be ha leddi be ha banduma ko kanko bi adam non man bo to a jodi a lari dede ko woni ha dowdo to a anda bo yamu jangube be ngecce ko dede maunugo maje dede no de ndoggata de tappotirta Allah cenido do faddide kala horre paddo ya ha falakumu non ha leddi ndi laaru ko ndi funnata ko woni dow maari dum do pat nden a lorto a laara banduma petel do a yiyata do kujeji kaydiniri don ha banduma do selil gi do noy watata ha der segon gotel
noy lorata remplacer dum sangita dum eh gite ma do Allah wadani ma yitere do hosa photo hunde ya hokkita ngandi ngandi tabitina dum kaza on ay a hefta dani hunde man way pat ko segon wadata ko juzuel segon wadata gite man filma hokkita ngandi yeccha hunde man hefta a hefta hunde do deranere de wodere de kaza de ni de ni a do kadum hunde hulninde dum bodi a do dum bajol yake fere ma wahama ngandi man wahama tamma bajol do dum bodi a diwa pat jamira wadi be bawde mu noppi ma do wadi bana yiata ha kuje radio to be do enregistrer batel ni do wada ni ni do nonno an fu an noppi ma do to hunde man buri ngel sembe ma to buri nofru ma do sembe ma nofru man wonnan ananata faadiri nonnon hatum to yottai bo ananata buri be ngakki fu Allah regili dum kalkal dum do jodi jonda sautu to goddo wolwi jonda do nda wonnani ko mi wina to ngam yottai wato daraja man yottai ko nana to to wolwi be sembe bo to akilai iga wakkati tel bande man wadi do iga den man ko moy fu noppi mum wonni metata nanugo en andi balmi fere don be badi e boyman o yake be nanganno avion je tampata himbe andube dum ver les années 70 75 endo wato be badi bombeji goddi fere to himbe nangi avion ngam boyma be nanganno avion masin ko nandi be ngadda bombe man be chakkina fetta to fetti telbi do himbe der avion man pat faadi nanata do o ma fere yoyilita be ngara be nasta be kefta himbe je detourner avion man be nanga ko wadi ngam hunde man sautumare buri sembe bi adama to bi adama nani ndeni o do o to fadde to bani do pat Allah cindo wadi ha bandu mado demgal mado toboy toboy do a metto hunde a wi a riji haadi lammi dakmi pat demgal gotal dalila bo toboy do Allah cini do wadi to kadi kuje man de dudi kosgal mado a yaha ko dubi noy wala ko memata ngal amma pade ka ko de jamdi to a faddi de dubi sedda ni a yi an hel seraman do wuri ette peredo kosgal mado dum kusel de amma a yaba leddi dubi wala sam en meda enan go wayne kosgal mako do yaabi leddi ngaw fabbi ha duya se yaabe chanja kosgal man ha yabata leddi do sam do jodi non non do panna se bawde Allah sina non na dum wadata hi jude mado larule be jokke Allah ceni do wadi on dawri yake o tage o wadani ma be jokke a nyobba nyobbita to a dogga nden ado dari bo cir hunde de bi adama wadi bana bi adama do daro ni do wato dum do sadi masin dum do sadi masin dum do oto nden ana dogga a diwa noy noy pat banni man do goddo wala ko wadata goddo yana na be badi robot jina robot jiman panna bi adama manon be kosina na tagle Allah na worko be badi be hore mabbe na pat ha do on be kosata no hunde man wadira endo janga kujeji science man endo ngia ha toy be kebi no avion ji porto ha cholli no be kebi no avion firirta ha cholli pat ha tagle Allah on be ngarata be kosa hikma jiman to banni non non en bolwino hala jokke man do wato bi adama dogga diwa noy pat wala ko dumanta ko lima do to a fortidi a tawa di do burdindiri to a nangi hunde bo sei di ngara di pota do pat Allah resi dum be hikma to a dawri dayno bo be mako non non hande ha jokke mado ha jokke mado to ni latake bana kosgallo Allah wadi no koli do dabaga wahida do hauti koli do sekai ko bo jungo mado Allah cindo wadi koli man do takkindiri amarata sembe ko pete lawata doggo en giay kuturujo na to en bi kuturujo dogganoy ko wadi nangam koli wala koli man ase seki seki do pat be hikma on Allah cindo wadi do pat bawde Allah o wisanurima ayatina filafagi wa fi anfusihim fofde do larule Allah cendo wadanima ado fofa lorna se nyande o muya jalma wadi yake man fofa lorna man wala to banni wa hakada anyama ayara kuje man pat Allah wurtina de be bawde mum salteji pat wurto ko nafete bo lutta der banduma do jogi ngandi bi adama do
derke en jangube won andi dede ko woni hanga andi do ko Allah ceni do wadi mi wolwi no fabaydo mi wi on ko bi adama hutinirta hanga andi mum do pat be bi wadai 10% wadai 10% wato chapai jena e gelle pat do jodi sekur yake Allah ceni do muyi bi adama hefta hunde o découvre hunde ha do duya do mabitana mo hanga andi go sedda ho o heba o hefta hunde fere fahin o wiya kanko o hefti ni ko wadi boy ma heftaino himbe ko arti no adu yado par ko wadi be keftai kambe funa be adama be ngandi bo be keftai Allah yake yidi hunde funde wanga do o wada nabi adama man ni wangina de be hore mum la Allah hirritan bawde mako den hirritita kuma kijo ko do fere o wi kanko to be bimo Allah don on saklata mu o wi to be bimo Allah don do on saklata mu kuje de panni a yiade wala hunde bo ha be hakkilo to anumi wala hunde de wala mo wadi dum den asama do wala mo wadi leddi do wala mo wadi banduma do wala mo wadi ankani wadi non non tan ma bo to goddo wima da wari tawi hayre do jodi ni wi hayre do kayre on wari jodi ha do de a yeddan law a wi anno hayre bo warta jodo ro fere mu na wadata goddo on waddinde den takle mawde de par kanje kam fere maje kanje on be bi anno ha mo dibbe boyma himbe je dahariyun wiobe Allah wala man be narri be modi bojo fere be jaan be kujjotira yeso lamido be badi dede bana balte se be ago njahi e modi bojo go yahay lergo wadi be fadde do berni jodi o acci haadu wadi retard masin se o wangiti nde wangiti be du ko la modi bo nden awala he binta alkawal aw ka rendez-vous a luta o inde itende itemi yeccano indi moto o wi mayo woni hakkunde am be mondo yende tobi mayo man waddi mi wari mi tawino mi eroro wala semi jodi halle e awi hore mum mauni lori taiti tappi hore mum wadi kombewal wari on mi nasti mi wari hado e bi'a ginnado na leggal on awa hore mum mauna ha taita wada kombewal wara hama nasta wara o ya ya adama do funa kay mon wadi hore mum na asama do leddi do panna wala mo wadi dum na kanjum wadi hore majum na den kana ko be wal kana kungel petel se be tawi wala hujjabe ndoko tirta be mako hujjaka timmi on do to kadi banni derdirabe bawde jawmirawo ha do takle mako do bawde man to bi adama jodi numi o andi fakat Allah do kanko tan on rewete kanko tan rewete himbe jimi wi on be mi limtani on do nasara en silmu be do be pata yigo mujizaji alquran do ha der mabbe do wodi goddo don no yaadi be soje en france konu o be nasti be sumaren ha les ndiyam o yahi o yi aya wi an zulumatun ba'daha fawqa ba'd wato ha der ndiyam do ase dum do nyibbi dum do balwi wato o yidu nde be kolli mo ha aya alquran ni wato kanko kam o nuddini tan o wi dum do bi adama yo tayno dum heftugo ngam kanko o goddo on mo andi ko woni ha les maaje amma o hirritayno dum sende o yahi be sumarendo on o yeyo hefti to kadi alquran do yake annabi jo wolwa dum do na annabi jon hefti dum na annabi jon hefti dum fakat wodi don fon andi no biata na bi'a wot sembe fere don non de wiccamo wot sembe fere to sembe man do Allah on be biata sembe fere man wato fu wanyugo yugo Allah te bi'a sembe fere on do on do yeccamo to han der leddi do en andi himbe jangube andi der leddi do to asali be kilometaji man don be kerol ata ya tawa dum don wayiwa on dum do wayiwa non non yite on wato dum do wayiwa dum do dimbo dum do wotani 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 jawmirawo ceni do wi afa amintum man fis samaa'i yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur tamur do leddi man ndido wuli ndido dimbo wototirani be ngari be eti di be tawi non non to kanju hollata en derdirabe deftere alquran do kam mo jangi fu o heftan kayre nde mu'jiza fakat ha Allah wonde wari ngam zamanu annabi jo alquran man jippi do mako do wala saban jo yetti heftugo ko yecci himbe do iga en lorto ha hadiseji mako le
o wi to jeenu duudi ha duya nyawji di galano mbangan himayar lebo duudan yake man o andi no sida waran nona wolwi banni be ngari be tawi non non o holli en rewbe tammi wargo kasiyatun ariyat be do borni be ciuraki o andi non non na yake man do won mo andi non non na o wi en ko e mabbe kasni matil bukhli be maran be ko gasaji mabbe do be moro be mbada bana e Ukraine geloba jonta do ayian be mbada ni luwal ni nan non non na yake man do mo andi non non do tammi no wargo rewbe man duudan bura worbe mo andi non non to kuje man duudi derdirabe kuje man duudi duniya bado tiran annabijo sappi yecci en duniya bado tiran mo andi no non jonta umma hado lernan ya don makka nane no duubi no himbe jahiranno to irin kuje de pat do holla en alquran ma daga to allah de wari annabijo bo ne laado fakat sinanon kuje de o yeccoto de ngara de mbada non non mando wato fakat o annabo jono ne laado aywa naam jawmirawo ceni do wiata aywa naam aywa hato en mo wonno nazzala alayka alkitaba na nazzala alayka alkitaba bil haqqi yani alquran o jippin dum bil haqqi bisidgi ay bisidgi be gonga wal alli ya dilaku musaddigan lima bayna yadayhi de do gongdi ni ko woni yeso mare yani ko muyata lima gablahu ko woni yeso mare min alkutubi de defte fi tawhid ha goditin ki allah wa nubuwati be kuji annabaku wal akhbari khabaruji wa ba'd ash-shara'i be yoga shari'aji wa qawluhu kongol ma ko lima bayna yadayhi do min majazil kalami on der majaz wolde dum woni goddo to jangi fannu wol balanga on andata majaz wato dume woni haqiqa dume woni majaz majaz man mursalna ko na dum mursal masala ha balaga dum jangete kadi wa dhalika anna ma bayna yadayhi ko woni yeso deftere alquran do ko wi'ete non bayna yadayhi do fa huwa amamu huwa wato yeso mare faqila wi amali kulli shay'in taqaddama ala shay'i huwa bayna yadayhi kala hunde artunde hunde pat be bi ande wari yeso mare li ghayati zuhurihi hayo takempe wangu kimare washtiharihi e lullu kimare sen kada hado alhamdulillah.